jaja hakkunde ni Allah ne ye ni koy prof ko no sonji ko université do fiyo men no sonji men ni ne sodugol brochure ji fenade brochure ji ngo nyando ko ittu tun men men itti hammer wonki université kanko no jaja mi ronki dum no université ko non baye accu yanda fu dike paris yagal mangal ka min ko bulla mettudo ko foppo kadi ko be wujjilan kadi nottu jidin kadi ko dum non buri la mettude ko na hebno nottu kono mi yebirta be wujjilan nottu jidi baye mi wada confiance e dum be wujjadi jaja nga famali bi ko wonda bobo la handuma baye jaja yo dam faanu ma halande ko bi hanci dandi jeune jo wanno don accident mi nabi mo ko clinique ma jeune jo ko wanno accident har rangi de université mi nabi mo non ko clinique ma jabali mi yewtuma don ha après non finalement non faamu dano min yen dan ko mo mawe makko be ngala do mo fala soutenance nandi tahalo jaja andi taymo on ngando ya jindo baye jindo dani do me nyawdi jeune be boy ko hôpital bo bus me nyawdi bale be dane be bus me nyawlo ko jeune do bonda de fimu me andi tale on baye jaja ko oya jindo Daro ayan ko na wanya kita la ilaha illallah muhammad rasulullah baru mokya main gara mokya iye la ilaha illallah natro daro ni mat daro do jaja ma jaja fi Allah jabu ko mi yotu mako jaja hande a windike a sauve woni yimbe ben ko fi woni a jabali sovugol odo ka odo kan na ban adam jaja odo ko hondo jaja duwa ka wikka golodo ko hando andude nge nganda jango jaja sa jabi accu ukki podaye o jaja aduna andantako wota wikko mo yudawo bannutu yimbe ben ande ko ene dido pet sutodirde en marami nyirago gorko mi mara koto gorko a andawo do ko bandirawo mani jeza ko wawda ko wadangol mo wadamo Allah yobete me jaja atu fi Allah mi jejima min kala ko woni nder traitement makko mi yobay ko mi wonditanam mo fi Allah o yetta cellal makko ngal ko dum non tummi landima sa yandande mi nabal mo nokkugo addima ko ma o fi wonnu mi addima ko ma parce que dangan ni nene gota ngon ko den golle den jokki ko nene gota ngon tum wawa kala wallude goddo go dayne lan ko yas ko nene gota ngon dayna tada ko ammi daranto ko ammi nata wadan dum do wadanala ko an okkatalan ko an wadan talan pigidin fo mi dullanama nene goto an kono fi Allah ene baya hande kada fuddike anya laabere ma rende nga fuddike mi wawata ngawndugol o baya wata yettugol charge o mi anda o be piyoɓe ɓe willimo mi anda o ko bandijo o ko goɗɗo wujji o jenaro wujji goɗɗo diwa kuru o yana o walo ɗon o tappo ka hoore mi yewata ɗum ɗon baya mi yewata jaja ko dinin kamɓe o yiɗa an sutaki o jaja an sutaki o a fuɗɗike laɓere ma rende hande kadi mi memata o mi yal famille makko goto jaja makko kaw makko biro makko ma baabe makko garanti makko aray sina ɗum mematamo garanti makko aray ñande o wanno accident baya a tawno yimɓe takko o baya a tawno famille makko goto takko makko ma tawno kawtal ngal dari takko o a wata wolugol kono mi landi baya amara undugo kaka bobojo awa mi mematamo mi ya responsable de makko goto memata ƴetta on garanti ɗo fala ɓe yaltina ka golle mi perde golle ande responsable ande ara fulkanola ko yaasi mi ƴetta on riksuno mbaya mi ƴettata jaja kala ko lantiɗa mi waɗe mi finance jaja o ɗo
en anda ko tempara me makko be antigiri ya inni mo wali e shock o wawata andude nini konto yimbe makko be woni jaja ene ya accay o maya do kero o si mayi do ko problem jaja rayi bi problem hara itti wonki jaja nyande mayu da be landita to ma fi wonki oki a fuɗɗi ke salli Allah Mamadou ma jaja mijito jaja ka ɓiɗɗo julɗo babe mako imam babe nga hande ɓe wullinali ɓiɗɗo goɗɗo babe lutti ɓiɗɗo maɓɓe on yeɓali kono ɓiɗɗo goɗɗo on ɓe ƴetta ɓe jagga ɓiɗɗo maɓɓe on ɓe jonna ɓiɗɗo goɗɗo fitiño woni ɗuma mijito ko babe ma watta kon koye famille e nder famille janɗuɗo mawnuɗa jaja nene e baba no neyen ɗum ɗon jaja baɗemetemiyen jaja abbolam a yeggiti ñande iwayno ɗen Fuuta Jallow baben ko waajiyen ko takko naarugol mi yamiraawo yennugol goɗɗo mi yamiraawo wujjugol ko satti ha ole gonga kan jaja abbolam mi welanama ɗan yamiri on kadi wallugol an yatimaɓe ɓe ɓanni tomɓe okkoronɓe wonnonɓe ko ɗum ɗon mi yamiri on ko ɗum ɗon baben maako non jaja waɗu sabu Allah jaja fi Allah waɗu sabu Allah waɗanalan ɗum fi Allah mi wawata waɗugol ɗum jaja ko am jaja na wondo ano tila Bino tima baya, bino tima do. Kuba mona kana fi ono no mas na do fi foni. ngai fande mononka Noi fu de bui, Afani. Kon baya ko problem mi mari do. Andi do na mi tu wone golu de do baya. ila busera Baya, na mi tu wone golu de do. Lan lamat collect the service me push de golu de do. Afani. jaja Giorno mene han diga, pes ko neno godo ma andu daga. Ayo aja te prise en charge mo akong menen logo be te prise en charge on tis ko neno goto ma kala mo addu dada aja te prise en charge on tis jonno odo bi jeti prise en charge makko jonno mo wata yo bambal mo fito gudam kunkum elekele den fo baya ayi ko dum no won problem on joni mi yobani mo lekkede me dan kum wata yo bangol gol do kat dan ko clinic do kan ko clinic privé ayi menen be gombe golde do be fop une fois que patient jabe ngari ro neno goto amen woni kutirame ma miñirame ko mami ƴetta sarjon tigi joni mi anda ɗum ɗo kono mi guerta par ce que mi gayni mapagol baya mi gayni mapagol mi anda ɗum ɗo kono mi guerdirta few in jaja mi wawata ɗum ɗon baya mi wawata ɗum joni woni kono mi faala joni yo hoto ko maɓɓe o ara mi ƴetti charge pansement makko o ara ñande ɓende mi wonnamo pansement makko ko ɗum ɗon mi faala baya mi wawata ƴettugol ɗum ɗo kadi yimɓe ɓen no ɗuuɗi a yika yaasi ka a yika yaasi nawnuɓe ɓen place ala baya no yetti mi wati ala dala ko fop mi wani kon fa na di won jono mo lekkene le mo jekka sa jono angol bitorala baya sonka no Action. angol bitorala jaja baya dua kami wali ka gon fi on ne ti program jan fo mi ti fi ogo me ti program jan fo mi ti fi ogo ko baya he baya ani jaja fi Allah am Baya he kun fa ta won anda go kal wala kale go fo ma kanim he wa idwe dani wa idwe he jaja wa idwe jaja abbola mi waɗante kala ko falada fi Allah walla nan ko jaja ma Allah ko woni gile de ko tu woni no tamdi jaja walla nan ko jaja o ka ma ko do fadani da jaja walla he wa idwe wa idwe jaja walla
Oui? Oi. Oi. Ay. Kunuan. Ay. Dokter, may moto. Dokter. May moto. Ay. Ay. Akan way wa gorko. Mira, te cagasi. Dokter. Walo. Wala kami. Wadde wala ma do shokkan kadi. Mira, te Ta cagasi. gorko ni sattino. Tapi tipigo yang kadi wandeje. Dumani ke maro hande hambi gonki. Oi. Dede no nanga de duma wanna mapansi mau. Mira, te cagasi ndi fala. Abbono bana mapansi mau ya tana ni. Joro via tu de. Wala kanderga. Menjaga yun. Uy, nanajara. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uy, rendeng. Allah. Bahaya mo ni. Allah. Allah Allah. Foli dari ɓandu ma no wuli ni Allah jaɓude ƴettude lekkele Allah jaɓude ñaamugol daru kañumwal ɗo kan no yonama goɗɗum ni Foli accu fi Allah famodiray sa ñamala ƴettali lekki ma ki holno an jekkirta ene Foli anda yeli walagol ɗo tun waalo ɗo tun ala yaade golle ala wadde fus hara ko ya walo ɗo menen min yalta bimbi min arta ɗo kikkiɗe min nde mi wawata yaltude ɓayɗe nder gam ha mi occupé e ma accu fi Allah ɗa hanni min ɗan janggude université min kala mi continua jande hande an kadi ɗumannoɗa baya nani ko wiɗa ko ma ko hunde wotere martunila so tawi mi rettuvay kellalal ngal comme avant a rettuvay ayi ndaari hoore ma nde gandande alama musude ka ayi par ce que côtéji ɗin fof no musudalal moƴƴo tiri mais ɗo noon alama musude ka ɗi hande no hayfi minnuma ko ɗum ɗon mapinimi baya si tawi mi hette kellalal ngal Foli ɗum ko a hettay kellal ma ngal si Allah on jaɓi anditi le premier jour hay a wawatano haalde hay ñamugol ñiiri a wawatano hay yargol ndiyan kafe ko hakke ma ɗum ɗo fof hari no barmi ga on fof no barmi kono hande hande daari ɗum ɗo fof dicci alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo ko heɓi yo ko yo fawo jomiraɗo on kanko wawi jogiti kono hakkilanɗen no yawde a hettay fof jajam minna dey goɗɗum kono mo wawi golle makko ɗe si Allah o jaɓi anani ñaami taw ñamacca haala jaɓiɗo ñamir Foli ndar no wonɗa ñamirde noon ne Hey. Kon wallima ɗo ko hôpital ni jegana mer derga fo no kola jaka wona e luɓude derga ɗum kami yas fi Allah ko fotten ɗo nangone la yawade ko baya par ce que baya ƴetti ndi tuninade Allah derga aden salte ji yoli ɓaɗan fu non mer derga fo ticket kawtonga kay londolo kon woni ñoli ka nder kuranga nemi yas nemo yasi he goɗɗo ndegare ɓeɓata ko ɓe jooɗi man ɗon ɗo parfum on nemi yas ɓe luɓalan fu a lottaka gostaka haali an tufa alama tutugol nemi yasi bonani mi fusata joni hoore me mi yas mi lanca joni koye dino ko yas nemu yasi ɓe ɗejjulo ko lapporde ni fulkanni yasi ko wondalan luɓude ɗo he abbola mi ɗaɓɓa marto o sakkan joni mi lankirtama o a yaltitaka a yaltata mi lanca ore ina luɓalan fu mi jet sakka mi yalta nder ɗo Il faut beaucoup réviser quand même. Regarde, parce que la université, c'est pas au système LND. Tu vois, entre le système LND, il faut beaucoup. Pour besoin de beaucoup, de tabou. Regarde,
mi ronki anni kadi ko numbullan kadi mettude o jaajanni lan kon kadi simi gayni kadi do kadi dan duwa wadde kadi formation kadi mo 3 ans kadi donc min mara on tando fama ta c'est pour ton avenir fami ndom wama min do ko minatama beedu gallangal no ari wo il faut te former très bien ko nder dum ko heboyta ko si buru do hare no duudi ayka donc il faut beaucoup étudier et beaucoup faire des formations pour être le meilleur, wana meilleur. Ok, je comprends, mi janga. Uruna fala ka. Je vais étudier ça, Inch'Allah. Na jangu gol ay ni taw. Ko jangu Foli. jama anda wi a jangi. Fami ko la ko. Ani kono mi fala hande. Ebina CV ma kadi no. Minani fo anya jajang onon dido don songi. Jajang kadi nyando nyande. Hay sidan jodi dan daratel. Baya, revise. Baya plante kaye dan wali baya wari dum do woni mi landaki ma fusko watta ta defu watta bodo fuski to kaye ma ye akirela non mi nani amani min kadi mi jangal foli an ko mi falande landa golma